Allah ko julde rasul sallallahu alaihi wasallam nene baba ndiaram en tarbi ni be funnagi hirnagi reworgo en tarni galle jilfaabe dine di e galle jilfaabe ardi en jahar galle cheikh omar al fouti ko dadama ayse ilman sire samba dembali mutar en berti juden nyaagi ma duwa en calmini cerno men cerno bashir muntaga amadou muntaga cheikh omar non e kadi calmini tan cerno men cerno madani muntaga amadou muntaga cheikh omar en calmini dendagal galle jilfaabe dine di en jahar galle allah ji ali malal jallo kajjudo hajjunay allah ji baddo ko be wadi wadi ko be badani en calmini mo en dari jamma ko kadi en calmi dendagal besgu makko nde wonno golle makko tiide jontale de kadi jiyama so tawi en bawi jodade hande e tele eden jeba jebe no hantani radio ene kedo taw ko pular ko kanko no woni en woni fo yo jamme kisal woni makko en calmini dendagal ligotobe do en RTF radio television fulbe en pawi calminal di e jungo no plus jeune directeur de la planète ononi Ablaye Ali Diallo no gonda e no gonde da fof yo jamme ikisal woni ma en calmini fof en juurima fof to karallagal to en gandi to réalisation to en en gandi jodi ton ko debbo on woni kadjata Ali Malal Diallo ko fierté rewbe fof debbo so tawi watti wadde réaliser télé fof no fudirini machallah adno fof ne yebadum dum ko yettar Allah no fewi woni tabal en gandi hande machallah woni to kadde to na hande on yi yanna ko do babba babba non en machallah Bapa, kadi ko almudu si bapa. Kadi ko rasul. In chatni kadi ko kan kadi ko kadi. Inshallah dengan di kanko ne kono umma jumpa do faid. In chatni fuf in juri mo fuf. Hono kau dan wad ni ne wono ko adi bil adi. Salad adi burfut adi. Adi aku ne meden dengan di ko kala talari ikala alhamis. Ingat aja uten na, mashaallah. Konvel tenabe konvel tenabe. Emin gandi do do min juri do emin tina. Ungudi don tele mo don orang jaya min hantani. Ne wono do ande e Senegal fof no diteri telde ni njebe ton eden njebe Europe tiagal leedi on fof kadi on calminama machallah on beltanama e nangudon gon e combat radio television fulbe international yaddemi e silam gidilam ganda en e kalisa ko minen kew yadde e ngare jewten woni amna demba jeri bambado no woni edo woni fof yo jam ikisal woni makko non ne kadi machallah eden jogi hande kodo kodo mo ganda en eden mbawi de tan kodo ni ni hande e ngare jewten kon non ko koddo e galle de wonno ko e jom galle o wite ko Samba Guidado Ba Samba Guidado Ba non eden gandi o jeya ko wuddu rele o njaybe toto département Matam ko gorko bambado wite non hande ko kanko tigi ari e ngare jewten ngam yewtude e kadi yewtude e badi ko debbo mo ganda ko seymo ko eden gandi ko min seylabe kadi Allah na wadde hakkunde amen tigirgi non ko beltantedo bismillah jam vetema Samba Guidado Ba marhaba lo en beltanima Allah nu sallallahu alaihi wasallam ndisan en jetti Allah en manni rasul on Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hasim ibn Abdul Manaf sallallahu alaihi wasallam ndisan en jetti sababu o amin nelo sabi a hokkama emission baado ndani en neddo fof ne hani wadde hen jungo mum gonga de sa wonno ka mu'indo farendo go ka mu'indo lenyol gol ka mu'indo sababu yi mu'idi mashallah eden jetta gorko pullo mojjo mu'idu jibinande mu'i ndarane mu'i arjide banjo renda wi ngare ka le godaji mon ngare jinidon ngare haso don goddudiri ballo don on woni alhaji ali malal jallo tekiri mi wi non manta ani musbabu no wadi tele ala no manta de tele wadani do hala de tele wodani Jadi non, pada nabi itu darde musanu. Jadi masih galon calmini, calmini galon calmini Abdullah Ali Malal. Bi komod yo jadi hakil no jadi hakil ini, calmini kerja tu Ali Malal. Calmini esok mampu ilukur abe era tu televisi fullbe. Calmini kalau dekat tu ada telefullbe, calmini kalendar tu telefullbe. Nenelo. Abel nama Samba Guidado Ba. Eden gandi Samba Guidado Ba. Ini gandi hai mo iani furu kadi nani ini muna kadi ko jontado e jonta ko jontado e hinde de wunde ko jontado e kender pulago himbe fofu ini gandi hodo odo Samba Guidado himbe ini jodo ini kero hodo mako ini beltoro umkam ini gandi mashallah on nani ko dusara en lesko ini gandi ko hunde ganda ko ini jaya finata meden kadi mashallah kadi ko welam mewetare ini gandi to bangere jopo kadi Orang kedua orang kadi gaji mak, gaji pergi fire. Ini warna ini nyikla enen full. Ini warna enen enggan dihodu, ko enen mungundi.
kadi ina weltina en ina dilina en no hanitani hande non ñantimi ko seylam ko debbotoro dum yerde non o wiide ko hawto ko sel ko bi hajja hawo pendesal ko seylam ko gidilam ko jaadidam gilangi taw andarani o wi kam nenilo hande ko min jogori ñantudema e hande yewtere ma ngare jewten donc welam e weytare no feewi a jaarama seydi diallo golle ma jodi peewi kadi neddo ko andi ko tan ko dum wadata nena a yanti e ñantanode mi kala sa ndewno be fulbe e be nangé combat o ha tidi be beltanama no hanseni hande non yewtere meden yowiti ko hande e ko mbadan den koy meden ko ko ebban den koy meden ko ndewno enen bibi fulbe hande gor fof won ko mantorto gor fof ina jofof den mum wiye ko kadjaawo sabu min jodi do kaldo e mono ngirem ko nendelo jami ko aram kadi ko mi ciubalo donc eden cendi koy meden e kinde hande non eden bismi do en gorko bambado jidden ko o yahane en ko adi fof holko woni wonde bambado kadi kambe hande hol darde mabbe e lejon gol gila hanki non faade hande gila e rewbe hay worbe be nde wonno eden cogli andude vraiment kambe holi kambe d'abord hol darde mabbe hande e lejon gol nde wonno eden gande eben dus en kala sa be belten en kala sa dum non ko boyi wana hande endu tatmo kongol gol hande sa wiyanoma an samba gidaado holi an holno biyata lo ko ardi fofu Allah jaarama jaarama kadi ko mbiida hawo toko sen jallo ko bi hawo pende sal gonga on so wadi moƴƴere ko wadi ko gol ni tawi hawo pende sal mun fu andi yontede mun gonga ko njaati jam France en 1979 dessa teddungal fu mun kibi Allah ne ala woni fitar makko kadi ko mabbe ko donta ko on jibini biddo biddo wayno wayni ko hani wadi so waya do ni tan fele kono sey jallo en jitti won calmi go isa min bitem ko samba gidaado mamoudou ko mi bambaado dum pinmi tawmi ko hoddu babam ene jogi pinmi tawmi ko bolongaaji nenam ene jogi min jangani hoddu min pinta min tawi neddo jangata ko jiggoto bangé goddo kon ko tawdo e ba ma be dat tan aja kada da fijira gila ada bonna ha mujina e bambaado non sa nani wiama bambaado tan ko pullu sibo ko fulbe mari wambaabe so fulbe ne jaha nokku ko addi fo addi bambaado de ko babam wi kam kono daygu wadi wono mbi ko labbo diko pullo samba bambaado demma jalingere fuddi gaynaaka pullo e bambaado e labbo jidi yumma e baba labbo o woni dikku pullo o rew hen sambaajo dembaajo o non ko bambaado kanyum woni kodda eske be mbi nden ndawgi wadi nden ndawgi wadi nde hare ene wada na wuro wore ha labbe do cukul na rewbe ndoka dessa hamadi o jaggi e jungo samba o o wambi dembo ko dessa e be jaha ha be ngari e wuro to be poti molade be moli don dessa nden e moli mo don be ngoni don Allah rokki be nyenyal no feewi kanko pullo o omo hebi don jawdi nay no gaynaaka ni omo ayna o halla wadi ha hebi ko aynani hore makko konka ko dum o tawi kon non so wuro yanama tan fofu nawete ha laba keddo da bolo sa are nokku non bandira ma ndo keddo goddum akoy esa labbo o so aynoyi ko gaybudo hamsoto nay di muyna woni hamsaade ko jaggude e indi bi nagge walla indi be wona e muynu wona e muynu ha laba ndesa so be ngari be biri be nanta ko be nyaami ndesa pullo o non so awni adda ha heewa bambaado o kanko suko o watti hanga din non comme nalanke ni o jalni jonnon wona e amde ga o mo yima o fiji jonnon watti wiyede
on kam hol geldo be mi o de ko bambanodo ndeysan Muhammadu bambunodo kanko de mun do en eske kanko de jalnido o wadi nal ko dejino wuri dum wadi be mi labbo diko pulu samba bambado dum wadi be mi inde bambado de ene wodi bangi goddo non ma halda e kon non no jinnaado ma haade amono kaldirta ne labbi shaba wamba be ndiwi koy fulbe kanyum en jidi yume baba kon non bambado dañi metal ngidiri ko nyaanyuru ne ngummi e nyaanyoji ne en jogi ha hande ne wodi jolof bambabe en jogi kolle en jogi buubaji tan ngasten dakal buubaji di ene pia ene koda don non do kodar do dañi metal ngande dañi metal wi mi nomi dañi metal ngurdui ko wurdi ko o watti rewde hen o mo ya ndesan o dañen metal dum wono daldi hammadi o anande nay labbo on e watti ettude ene wada non kom balkaji ni dañi ko wurdi ene totta bandira amudu ko ene yaye en hokke nay on dañi ko wurdi be goppi di anande mana hammadi o anande sambaajo o nay ko woni jungu won hakkude pulbe bambabe sa tayi bambado ko bambado pullo sa yidi jungu nangu hirata yani ndesat e wonno en dama en gaado dir non aha minen min dañi metti min kono kala de min dañi inde wala min dañi yangi so min gari hokku min gedal mashallah dum min gari amna demba jiri non yettima joodi ko ndesat kadi min lo mede welti ko banam debbo ko Allah kolo pewdo djom galle mum andi mo gandumi mo silam gandum balde mo gandi ko ngande sat ba makko demba jiri tiam mi meedi mbede wada cassette RTS mbede wonde Ousmane Hamadi Diop den mbede wadan dum o yetti huddu makko gam huddu Ousmane Hamadi ha ngodda ko bambaado goppa huddu hande sa opaani huddu ken habodo o yimi harmini o yi sam gidal mo ngodda ni yona ma hon fof min ngodi ba makko e ko jinnadam kono ko neddo mojjon fi ko ngande sat so min baddi emission ala wamba ben haale o tawama e Allah wadi ko tigrigi ko non na machallah ngandi tigrigi bandrabe mbadani ko benani ko puddi men weltade samba gidado ba mi bi non hande yewterde wudat welat mi no kadi yarde e silam gidam jontado bi jontado kadi ko jom sudu jontado amna demba jiri bambado kala sa ko minen jadata e ngare jewten do ene RTF radio television fulbe tigrigi yewtere meden hande yuwitinde e wambabe eden ngandi en nani jondoni ko samba gidado ali ko o wi labbo diko pula samba bambado demba ay en yi do yinde yalti ko jidnobe yumay baba ko pecci en ngandi don kam ko gordum heddi tan ko gor fof holli nyaagal o holli kanyum kala ko so nawi tan bira nyaama halaba wiya ko labbo kanyum ne o ene kanyum ne so yehi ine danda kosam dam ha so ari so addi kosam dam yimbe fof dañ hen kadi naftoro o e kam hollidi wonde tigiri ko nalanke e don be peccori goro fof yeyi bangay mum woni jongo hakkure mabbe e don kam eden gandi don kam ko gotum gore mabbe fof ma sha Allah ko kambe jidi may baba dum ko hollidi tan wonde so tawi en yeyi ha der men gandu tigirigi nawrden tan ko do adama do gummiden do dum non en bismoro do mo ganda kam na dembe jeri bambado machallah mi wi non ko jontado bi jontado on woni cheri awad yay baylo a bisma ma amna dembe jeri jam wete ma desat to do ngodani Allah kadi mi welti mon fe ko anga desat welti mon fe mi welti mon fe sa ko gidar ba e kala non ko maye rabdo seydi lo ko jangal di fi ndesan belti amen beltani ma han gonga e salmen bandira fo yettude bandira be fo juraal bandira be fo tegi e nyal e o do subaka ngare ha jawten gadduda samba gidaado ba yo hala fer mbamba ko ay ndaw ko andi ko tawi ndesan ndaw ko andi ko tawi gonga kadi kala ko halan may ko furta ndesan bandar gorko moj kadi ko moj moj ko halem ko foko wona makko bur ndesan seydi ba gonga yaltani ko non amna dembe jeri bambado eden gandi o jiya ko ndinde meri machallah kadi o halido en joni joni kaw men samba ni kisse mabo kanko ne gandi machallah o kodo o hali joni joni kadi hala o do ngendo ko kaw men dembe jeri bambado kadi eden gandi machallah ko bambado ngana ko kodon nodo kadi eden gandi ko gollumo ko hajo nane RTS nane aduna allo fof ina hede donc ko huddu ko hunde ganduɗa ene majja ha mayata yolta ko aɗa halannoɗo joni joni hande holko gaddirnoɗon gaddirɗon ko hoddu o mbadduno hen ñañuru eyyi joni aɗa wawi firnade en tan ɗon tan ha hande ɗo tolnaɗo tuggandem nden e won saaha hoddu ndu holno nafɗon ɗon tagga caggal nde cerɗuɗon on jiiɗi yumay baba gormol fof ƴetti
hankani metal mum yari metal mum e joni holno waano hakkude modon e gondigo e yimbe be ay nen lo Allah jaarama jaarama deja be wima bombado e fullo e labbo jidi yumma e baba hadi kono non hunde fo ne jogi ko bamti dum tan ko be jidi yumma baba bombado woni nananke wonde fulbe fulbe ha riwido do fullo yaadi fof gila e jamarebe kala jambaaro fullo mo nanda nan ta ko bombado en ciagal mudum en aski ko so hare wadini fullo goddo mo habado en hersa warde bombado warata bombado har tan ko fulbe be habare be kono bombado no darata dum te sar wonon an ko jomu ko ni ngi ko ko ene yimbe daare fantat yimbe daare jisi ni tana ene yimbe fullo te sar dum wadi bambaado wiama bambaado rewtu fulbe so bambaado kawhit fof e aduna ko pula ko ardi taw ni dum ri won gam e di non so neddo woni hunde pullo biow mi fof ko pullo woni hen fof non enen moni fof wadi hen jungo mudum wadi hen participation mudum tegi amno le ñagotobe di hay nokku wona so wona fulbe gam ayira fulbe le ñol ñagoto ene wadi le baddi dum gonde men di so wana pulaago ini dal pulaago dum yama dum di kinde de fof sen didi fecci non ko ha yimbe ngurde wiyama o ko ciuballo o ko ceddo o ko bambaado o ko mabo o ko baylo ha yimbe ngurde ana wawa tabde sa dañi ko tafte na do bello tafama ana yidi hedaade hudda yidi hedaade asko tane en ay dum bambaado ar askinma wala ka gawlo ar askinma mashallah dum ko gurdigal kono fof ene fof ken bibbe adama kank kadi so bambaado neddo darimi wi kaari ka bambaado ka bambaado tawde kadi tane bambaado gelal so tan bambaado gelal wana bambaado ene fof ken bibbe adam ene podi ko ngade kam kon mo neddo sen wi ma hunde yaara ko wiyan ma ko di tan ma hen gelal ah koy dako enen fulbe ne gittani bambaabe gedal wonno huddu ko dum tawden ko dum fiira huddu ko woni do ko fof anande mana ummi koy pulaagu ngurungu ko ummi ko anande mana koy nagge wonno ko libi quartier di ko libi puccu wonno kacciriji di ummi koy beewa lahal ngal ko labbo tafi dum goddo be jaddo o ko anande mana ko dum ko horde fo non wadi hankadi ni devaluation hankadi hun fo beedi men ko sa wi bambaade wiama bamba tan ko mo jogi huddu makko o mo nyaago o mo rew e fulbe ko so mbaago wadi bambaado o daro askina o haalon kaari e kaari ko jidi o jaggo huddu makko mo hoda so hoda do non fuddoto non ko boggol goto ni wi'a tianani do salla so wi non kanko bambaado o wi'a dede mi wi'no ma nani o mo yimam askina rew bambaabe jogo bolongaaji durnga ene yakkani min ene jima bambaado wona askinto askina ha booyi kadi rewbe bambaabe kadi gona yimbe tegi dum woni bamba ko hanki ha hande ne heddi kono non neddo hankadi ni sa nani wiyama capital yimbe garre capital yo tangadi ko heewi majjirtu dum en kono ha hande ne heddi tegi won wurtubi dam gurdama hande ko hanki ko dum kirnat wambaabe so ngari nden nyaago fulbe joni taw en jidi wambaabe gonde galle goto ade wadda suubaado suubaado mi arado joni mi hirnde mi walato ma do eske mi arado mi askina dokka ma gas mi ummo mi hirnde mi waldo amna demba do taw so mi gayni mi hirnde to goddo taw ko galle goto wadde galle fodde lewru walla balde mbede jippo mbede jippo mbede jippo ko esa ko dum woni bambaago go ko tawa nenema e bamma ene koda pina ka bambaado dewa dum gedel dimmel gel ko janga asko fulbe be gonduda be ene jogi non pecce neddo be wondi foko ben janga asko be roni tegi minen ko min wambaabe jobbe jobi ali jambirama mawndi sa anani wambaabe kaato tan ko fulbe wambaabe ko wambaabe jobbe kon non ene gaskina ko wana jobbe mo gonda fo gaskina ne wodi hen kadi be gaskinta dum woni bambaago tawa ndewa hen ko heddi ko hankadi ni zamanu wadi kulli keewi hodobe keewi anande mana natube wambaabe keewi teki kono non hatta sa wakim huddan welma metuma be daka bambaado edi non neddo ana wi ala o ko ciubal wala o ko labbo wala o ko nanga kon kam a jogi me metal bambaabe sa jogi me metal neddo non biirda ko dum gonda neddo jole lana awji awyi tan wite ko ciubal la so wana desa lan dokko e kono non ne wodi mujjinbe ne
wodi moddi mi be jogi silaba be gona wambabe kono ko be hodobe e ko min silaba min koddo min tebe nokku min badda bandaji min jewtida ko wayno mamu shoma en malik pare shoya en baru shalen amin ngurdi ngurnam dum mashallah kono non joom tiidi ko anda dum do de ko min naddo hen jeya ko kaari je sha teddina joom jiya dum hen min meedi arde yaade cielaw min e mamu shoma waaji gorti ni wiye o mo ali awdi wiye prima ni invité mo amin gummi nokson don de dawdo baydu umar ahmadu desa si samba amin kewi e mbadi be iftaso minen min gummi ma ziar cielaw min jihi do desa min jittima jawdi baramu fo warama mamu shoma ni jogi hoddum min ben jodi min mbi jogi hoddam desa min jodi abo cholo gor ummi bi mamu shoma bismillah hot yimbe ngari ne kirima o wi ala min mi hodata min khalifam nan do ciernam nan do oui so khalifam o hodani mi hodata so yemirani ma ay dum ko gedal dum ko kenan dum wat ko mi sihilan tiki on wi ha o wi o khalif o wi khalifam ko sambe gida do so sambe gida do hodani ta min ko min na be ne kango ji ma yamir ko ngala desan bi mamu shoma wi nan bi mi tiidi ko hedanede ala hedana hande min so mi hodido jungo ko ngal mi hedanta ko an hedante parce que an nodda do evita desan hod yamiri yamiri ma hot kari ko kodata ko ne nati hakkiide mashallah ay o wi hada hada yamiri de khalifa mi wadi ko teddugal mangal ada andi dum ko kari en ji ko dinira dum dum wadda dum malik pare min tawndiri cameroon min nyaagoto jaata min badde hunufo taw ko ne ngar mi gidi mi ko nyaa kam gidi mi nyaagade kam gidi rokkidi mi cameroon desa ha do wondo ko mi silabe bang e malik pare e wodbe ko wayno baru salen ko wayno fof dum tawi badde bandaji gonga e hoddu ko bambaado jeyi sayidi no baddida fukkudira sayidi chaaloda huddu hoda kono huddu ala fu mbaado fere ko bamba tan je huddu bambaado jeyi huddu kanyum tay kanyum sa woni hen non a mujja hibi en arjigima dum ga lorke en arjigima mujjin non mujjina hakkun ma bambaabe esa wodi sugaabe mujjin bi dum nawbe huddu to woddi nawbe huddu to feewi kono huddu ko bambaado jeyi tuki gandal mum jogi peje mum andi bima cierno ma kala ko jangini ma sipiro ni jogi do bottitor ma seeda halima a koy so jangini ma dunay ma hedo da e ko dum deza wambaabe minen ko min wambaabe wambaabe ne wadi leddi kadi didi ne wadi wambaabe waral be ne wadi wambaabe wango yaabe dum kadi ne wadi marode min to bangge babam ko mi barallo do bangge nenam ko bango yaabe dum non ene sida won sugabe namda dum wambaabe hande taw ganda ganda vraiment ko dum woni yewtarde yewtande ko sabi dum ko mbele ko no ko neddo andano en anda neddo kala ko ganduda ene ina majjino dum e ko yewiti e bambaw kadi anda en do ko ni tan min badata do ene e ngare yewtane mbedan tan hande Khadija Diallo ma waddo joni telefono do no eden jeebe kadi e kala sa e be njidon nadde e emission ngaji di ngam addude hen kanyum en yendin men kon non hade men faade dum en jaat e debbo mo dinde meri amna demba jeri bambado bismillah ma yewtande hande en gandi tawden do en ko ine haale ko ko woni bambago e kadi darnde mon e leñol ngol sabu kon hinde de ganduda yimbe fof ine beltane hen de wonno saa saa ada hedo radio tan keda hen hoddu hunde welmano feewi beltonda wodo ko ittema wodo ko wadema kadi ina yodi ne feewi kadi e kala sa ha dimo so tawi ina ya wodo nyantudum ad ngandi o haldi dum do en haa asko ko asko askinte do jondana andana ko jidda en do tan ha de ka taw ko don jidi donc hunde ko role mawdo e der pinal fulbi dum nonu hande ko dum jarten da demba jeri bambado mbedan tan ara jogi hen kadi ko beeruda e ko bade gorko a haali ko seydi cham gonga nana ne taw ngi ko ma hala hala bomba do def do def bomba do ngal desa gonga kadi ko gonga e buba e minen ko jorof mi ummi lodoy mi ummi lodoy pour le wiye lodoy est-ce que der hare o haali dum do nanane tay wor faani bon nata ndessa der hare to jaat alo itibe to elle won gonde bo gol golaru salaiku alo
Allô.
Nodda bambado ma tan biya wonde min don badidi badanami cassette bambado ferlo wona e hodde machallah dim ina ja ande a joni sabu hay radio jidi a rewe hen kolli di ganduda en ko bambabe be badi dum den on sa hol no gurno den den e dam gurdam hakkunde modon e rinde modon seydi lo anandima ko wili haali de sa ko nodda mi ma ko non en ci mi rutitaade bismillah desat wambaabe ene jogi to gaskinta wambaabe njima aalil yo aalila desat wambaabe wobbe ene njima buri yo wobbe ene njima jimdi wambaabe tawa ko wamba ha hande sa yi joni ko wayno bundu wambaabe gombe to be kore jamen gombe to be gawri en wallahi hi anande mana ko wayno bangi murite no joni wambaabe gombe to be fof ko hanki ko ha hande dar buccitaade dum en hen desat wonno neddo kala no do gonda bayano ben bayni kwak sa woni capital tan ngari masha a wonti capital naabi amen jogi bibba men kon jangaade kolli jangato école ji min tawata me hudni suwi ni modde tan bi am goppen kesho no mo kalda wako dum addani ma arde ma arde hen bambaade wi bambaade so ari no nokku are wuro den radio yi ngala majjofa ngaji ngala dum doji ngala biita ko bambaade ari jippima galle kaari kaari o nula yimbe wara bambaado arani askina hoda sen yewti be ngar taro dum moni fo huno hokkima nangam tar hokkima ngari hokkima nagi wala hokkima jawu desa skay gure fulbe gure dum ko ko wana dum ko de yonti dannere de sa dannima bambaado dañal mum ko are wuro wiye mi kaari dañi kodo hande mbi invite mo wadna mi cassette desa yimbe be ngara bambaado jodo wonay wadde cassette na hoda be njura be ndokka fullo mo garda wala dimma mo da hukuma ciogu puccu lelna wi dum ko puccu ma wala dum do ko nagge ma wala dum do ko ngari ma wala dum do ko dokkal ma bambaado jure heba kaasa heba so wadi kirdi liddi tetne tan sene yidi hodde dañi hootir mashallah hande non aduna waylima ko wayli aduna ko non minen min jidirano hono non kono hono alhudri hande ko wadat do dum do tan adda telephone mum jagga wada envoyer kari kari wada envoyer kari hade hade telephone de hankadi hade ma faade to telephone abino wona no jar ko do be on ko do gofu adda kono non est ce de gubi don don de on payano e jogoro do be manyato ranaji dum bi on e ko ben kalbi adda bi ma saari joni o wi do kaade wadne banda eh nodda courage ma nodda silama be ngar gofu wada hen adda gadda banda nenni ha goddo suja jettudi ni alen den mun fuf ne herse wiyede kaari wadi simminam wala jetti banda wiyatan ko arwanam banda goto o tan wada kaset mudu bambaado wada kaset aga so gasi karwanam kaset jidi fu non jaggito hen biya anne mi didi jango ngara gara gara banda namin hirdi gonga jow ene denda mbada hi hande non e dum mankine tiidi hande so bambaado aratan yimbe be bi hande kaari wanne banda jango kaari wanne banda baa jango wanne banda haydin bandaji fo ibi joni nanta ko kele walla nana nande mana mi addi carte mi wadi portable mi carte jitni kam radio ji kewi hande sa yidi heda tan mi sukti hande radio fulbe bambad fo mi jimi heda mam heda walla mi jaggi radio wongo bambad mi jidi mi heda fo mam heda e kono non
neddo ko ko jey ko tinna dum tan ko ay cioddo sagmaro hewani rondade jogi mo totti tan yoro non dum ngal teddima a wirli me tan jiya to dengal ngal sa jiyi tan ha su dani mane falla jete sa ari hande ali malal jallo ka bambaado sa yidi ngin ba sidi sidi ba sa inditaade kono jung teddungal gongal hakku ngal jiya tan sa ari goddo baado no wayni no hono non e kono non ustima hande enay laddeli heni sa danim kam enay laddeli kono hande kam no wano hankini bambaade arde nokkolani yimbe fo ngara bambaade ari bambaade wonno den huddune sedi yimbe hedaare andudu kaari kari ko jom faayide sedi sa are wuro tan yimbe ngara kaari ari ko jippi ko kaari yimbe baa min hay goor hitta gal mo tagal mo tan ko ngara no bambaade krok parno da wonno ne sa tiddi namana faa wallahi cika faayide fo ko andugi taw non taw da ko jaari ma woni jogi faayide sa are nokku kari sa bonama sikka ala manki faayira taw ala ko mo jippida o way hono non ay en den ko non tan ko kaari wure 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 jippo kono non hande ene gasa haso iwani usim ina wayno hande mashallah ko kalda ko enna eden poti ruttade hen nde wonno hande adana ne kasataaji di ganda bambaado falo hudum ene hodo ne wi wonde kaari bi kaari kanyum hande wadante hande odo banda kadi askine hen hala mum hala hen nyam golluji men hala hen sehilab men ngara gofo kadi be jingana dum e gofo itta ko dañi wadan dum hande ko din bandaji dogata eden jogi non hande yontabe lañol men be ganduda ne mbab kadi ene ciusi kadi ko wadde nyam golluji e mbele yontani kambe ne be ngara be ngarta e ko wonno hanki ko be ngarta do dum sabu kambe golla mabbe tiide mantindide be gollonto lañol gol ndimagu mabbe e ko be jogi ko e be jogi nyebbe mabbe wambaabe mabbe ko hadi be wuttade e filata meden be mbatta no mbadno ni mbere tanjaabe kanyum en so ngari no hande jodi be hande ine kedo wadon no be banda hanki ine mbeltoro kambe mbele so jango jam kambe e mbadno ko wayni en mbele kambe e be mbeltoro yonti hande bandiraabe fof kanyum en ngartay dum sabu dum ko hanki wonno ina wadi fayda may sabu min saay sa fof mbede hedo dum mari pare so kanko o salminama de passage o jodi ko toto Belgique o fali hoddu makko o haddudi mi malisaajo ndeysana wadi ha yodi o haali hen ala jorka nando fawe e bando e pourtant mi tawaka sino ko sagam non mi tawe subalbe fo ngara kawra hen gorfo wada hen ko furi wadde ko ay neddo enen pecci koy meden kono badirden dum ko jokkere endam badirden dum ko mbele e gore meɗo fof ina anda place mum kade ko nan ko woni ko nanto hen atida nde wonno kala ko neɗɗo woni hande ina yori ɗum hande ina yori tan gorko pullo wiya oɗo ko pullo ko joom nayyi hande bambaɗo ma ara e ma wollinma wonde an joggal ma e bawka ma e moƴƴere ma guitta ko poɗɗa ittude ko dokka ɗum janko jam yimma sehilaɓe ma belto gorfo weltoto donc ɗum ɗon koye finata meɗen eɗen poti artirde ɗum amna demba jeeri bambaɗo pour artir dum denen no ndeysan sama ko do finale tawa gwan ay ko satti ko ko satti ko ko dum majir yimbe gwan e ko wo ko finale tawa ko dum are majjude ndeysan ay dum nenelo dum non mi halan ma bamba dum majjata dum mayata mashallah gwan majjata mayata dum ko hunde ganduɗa a finat tan tawa tana en jaata en moni fof ene jogui taka ka bambaɗo ene jogui hoddu ene hoɗa sukaɓe fulɓe ene jooɗi ene keɗo mawɓe fulɓe ene jooɗi ene keɗo ayiɗo joni o haali o wi ɓi ko joni so tawi jaggi wino hoɗo wiyat ɗum ko ala aɗa andi ko wannoon wonnoon koko ari joni ko natti jogade valeur ɗum ɗo ko jogino walore hoddu ko ɓen jamanu men nana usto haalama nanɗo haalama wallahi nani wa haalama heddi ko jamanu sukaɓe jamanu sukaɓe pijirani ɗum ɗo ndissa kono wurnoɓe hen tan fini tawi wurnoɓe hen samba guiɗaɗe waɗa ɗo ni hana allah waɗi foof ma suura hen ko aɗa hono mum hen so tawi ene ɗon tan ene guuri ene ɗon ma keɗo ɗum gonga ndissa ma keɗo ɗum kono noon hande hayso ɓiye hayso ɓiye ko joni so wiyano hoɗo wiyata ko watta ndeysan jamanu o way noon o sattuno ko nennelo so ɗum arti dey ene moƴƴe enen foof gonga fina tawame noon ene foti artirede saabu ko ɗum woni gonga ay fina tawa ko gonga gonga fina tawa gonga fina tawa ko gonga
hande eden gandi do do njotten njodden eden kuccite be fulbe fulabe lamdam yarobe biradam tusortobe kadam eden gandi hande ebe gonde be lamay waytare ngam wawde huccide e television internationale wawde bismare do bambado falo hoddumudum ina hoddumen ebe beltoro dum do ina wadi fayda ko hunde ngam da ina jeeno e finata meden so attiram hay hunde ala ko bonnata sabu ni ndedo jonde won jodibe hande ina miijo jonde ndebe nyodino hakkude mabbe e bambado mo ngaduda ina jodi ne fali hoddum ina hala haldum nyam golluji mo wala nyam golluji tanirabe men ko hadi dum do attirede ko hadi enen batten hakkilaji meden e bambabe meden e finata meden mbele hande ko heddido e bambabe ko walla ko jibinaado e bambabe ko ngara bawo romtude ko bammumen e ko tanumen ngoppi ko mbele ina bawi wadande dum kanyumen e gidira e mudumen sabu hande do do tulnda do ad wawi dum wadande gije e gije tina dum anda dum sabu min dum wonda ko do padda do min natti jogade wonde e ram te badande wuti yebobbe ne kanyumen ko non bay ina foti hande sukabe kanyumen mbaba ronde dum do mbaba jangude dum do nyimna finata wawo sabu abi joni dum do majara mayra ala majara mayra non haade ha joni yimbe ne ene ko dum ene beltoro e ko non kibaru so tawi sukabe arobe jangina ko dum mbel so yi ha boyi kadi dum majjinta dum wara dum e putta ko fotani mayde nan do en ko foti wurde inani ko foti andede andine arobe artoyobe inani koy finata amen koy finata wa pulagu kadi ko buri tidde pulagu nani do sabu nen fo en nani ko wali ko hoddu no hena wadde sabu en bi wat o wi wonde hoddu ndu dum do ko nguru te kadi koy nagge ummi anani o hali kala ko ganda ine homira en hoddu ndu ko pulagu ummi donc dum do ko hunde fonde nyimnede ko fonde hunde fonde darne de seydi ba ko Allah ko ko gonga ha hande hoddu majjani ndesa sahi koya atay ton worbe fulbe ko hanki ko be kedi tudu ma hande panro bambadam ari ne wadana mi hirde be gitta be dokuma sahi do do ran na hande tar ko no ton ko ne ton ndesa capital no e bisma den won gonde bagol gol won jidi ladde allo Apa tu sele deh nufi bawen nanti tu gua tu sele deh. Halo Musa. Halo Nene. Halo Musa sele. Aku sab sele deh bawen nanti tu. Halo. Eh kono. So tapi nado ini je deh yang kene. Yo us sele deh hatan. Kasa. Walla wadi dua sele deh bawa hal deh kom sa. Bawa nanti tu cuma hal no sama kita. Ha hande. En heddi desa sa ngabbi ga non bi maami ko hanki ko on usti kono ko wayno joni alaji ali kumba wali bamul wali nyabu woni mata bugum penda sama gala buuya desa barki kambe ali kumba wali min hokkimi ko debbo bambaado taniraabe on ko bi ali silli ibrahima mamoud ibrahima yidi mo baba mamoud ibrahima jibini kidaar jibini silli jibini ali silli mi anda o ettinimi ko bi mo o jaminimi o humanimi o hokkimi ngari yanga wonni mi yange o nande mana o hokkimi ko jogiri jongu fudbe ma hande so be badi mbak e sammo biyam do jogi ko hoddu jogi ko buba nan tona hande ko dum dawrata yange be mbada be batta hunde taw bamba taba ko fudbe barkeji nabi jolof nabi jengel fudbe senarabe mashallah senarabe e fof ko non e jengel e fudbe jobbe hay hunde jettata ko be puddorto so wona mbi gedal bamba do nande goddumara bay ha hande dum majani kono non ussima ay fulbe cameroun mi ari nyaagaade fulbe goto wi'e ali babour cameroun o mo wuro woto ene wi'e karno berberati jom ngarmi mbimi ko bambaado wi ka bambaado mi o wi a han taato e mbimi bambaado senegal o wi dum kanko dediraabe bambaado pullo e pullo bambaado ko dediraabe woni ko bandiraabe o wi do ha jeyma do ko pellel ma do ko jeyma ko do ko do jeyda o itti million e temedere ujunere o rukkimo bisimimi mbeɗe arduno seelam goɗɗo wi ko gawlo o wi minen de min gandi ko bambaɗo ñagdi fo no min dokka ɗum ko min gandi ko bambaɓe minen ko fulɓe min ganda leƴƴi koyi ɓe ganda noon ko gonɗa fof saari a yiɗima wiɓe ka bambaɗo ɓe dokku ha janggo ɓe mbiyata hoddu ko moolor ndesan ka fulɓe kam ronnaɓe gonga ɗum woni ganduɗa
hakkunde pullo e bamba dini tiibi ha hande dum wodi sa ari anande mana bamba wad hande a felliti tan nadde e fulbe be a yihi dum do won wonbe ganda be garta e capital atta be capital ko gedal gongal kono non minen min gon ko capital kari min jalti law min gondani e guri saraji min joomi yi joni guri tokosi tan guri fulbe den tawar ko neddo bi kam ar jaden ton mi e kono wana hay huula la ko bamba do woni ko wana fulbe kono non sa woowi hangadi ni dannade yaade guri mawde hangade capital ko jenno da ton ko e ko jita joni ko ene de ci ko ene change kono ko dum majjata kaldo jaada a tawa ton bamba do a tawa ton anande mana ko do a tawa ton jogido dum machallah ko musique burdo tiddi e musicaji musique traditionnel ko reji men djuf biye joni den sugabe ko tan ko joni sugabe batti ho allo salam alaikum allo allo wi nenne nam allo no badda e min nan ma no fewi nenne amadou diallo di giya ya seydi diallo no badda e tampere mawdu machallah diallo jeri a di don 60 men gonga diallo a walli yimbe sabu wodo bedo kanyon gon handi nyantobe yimbe gonga diallo jeri tay yimbe jonta ka sababu ndika alle ne la me kambe gonga e dum do de sa nenen wonko mi jodde yobtinne mballa men beldo mo ar de baba an kadi yallu junnu balde mum amin ya rabbi amin seydi jalla agandi dum do ko wano dum majjudi seeda de sa en ngala do goyti den gonga en jiita jona men kuciire mon amen jeewo yam suka be batti yidum tanu yam ngurto e 60 men desat ko dum wadi yalla junnu baldan yalla junnu bal ma sabo ngatto ko do ko wadi fayi wallahi seydi diallo on jaara mon jaara mon jaara alla jaara ma jaara ma o ko amadou diallo o jiyako giya kanko ne o jogi ko daral cholli e kanko ko cholli o yera sa ari do en do daral makko do am ando tigi cholli yimbe ngum ha tiagal leedi ine ngara ine ciodae makko cullidi o yerade tigi haɗani kadi bonnani haydara kadi e pulagu makko e fuɗan kagal makko so tawi ndemgol yonti kadi o yahata ko fuuta o yaha wore mo yaha kadi hay hunde bonnani animo kadi kadi ko woni ko kadi ko nangude e kombare jo télévision fulɓe dendagal jewte gonɗo ɗo ene e rtf o mo duusade donc o weltanama seydi diallo jeeri en calmini guiyanaɓe foof eyyi ma hawde ko heddi ko fof timmina machallah ko non pulagu majjata mayata gonga wadi bambagu majjata mayata fulbe bambabe kala pullo o jidamo o jogi itani bambado pullo fu desa ay nen en gala bon yo mi wala kon ini la wadi non desa kare nan di bi e bale fu ci fodi mo ko andu hore mo buri ini la e be gandi bambabe eɓe gandi ñeñɓe eɓe gandi awluɓe eɓe gandi hunde foof mbimami leƴƴi goɗɗi e men ɗi koye men tan goni gonga ala ɗo wonhen ɗo ayiɗa so ñagotoɓe gardi ma e temedere hinde wonde ko mbimi leñol gongal yiita sa are jaare ɓe gandi tan ko jaare mumen bamno ko jaare ɓe tan gandi sa are sefal ɓe gandi tan ko igol mumen sa are mam kawne gandi tan ko bambaɗo mumen gonga sa are jofuɓe gandi tan ko gewel mumen e walla fewɓe goɗɗum gonga kono enen ene jogui leƴƴi ɗi foof ene men hande lebi ɗi en peccima e kimde beele oɗon jogini neɗɗo hen foof lebol mum banggue ko ɗum yiiɗi garnamin hen joni ko malisajo maro de e inde maɗa noon te ko inde ma desat ɗum kam ko an tan jeyi ɗum machallah kadi hande mbeɗa haalama mbimi wombaɓe ko fulɓe kono min samba giɗaɗo mamoudou mbeɗa nafa e subal
ardi o demba Ousmane Doro demba Kurgil Ousmane Doro ko demba kebe jaxuma sen kam ko jaati bi amen don ko minen jeeda ko min baddi o hee desab dem ko moddo ko jonta desa sifto den Samba Farba Kumba Abdul Penda Sawa Hamad moddo Maymouna Bokar Alhaji Samba Farba Diew Seydou Diew sa do galle kadi no wadi ne be danno fuf biyam avion kam jogi ko njaati gam gila komi kodo ha dañ mi nokku ngol mi njaati tiki na ko gom machallah kadi min fa seydou machallah e moddo Umar Ali wa Abdullah Ahmed Kemu Aljuma gedi dal Kumba Bubu Rafin ari tan bukar man hilde bubu tori jam woni concorde gay Quand on 3 places générales Cognip 75017 porte maillot per 17e autour du concours de la Fayette. 1000 chambres à casser le dos. Ce qui est. Million de Nogas et Djoui. Et les billets. C'est ça. Quoi? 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 Ini heewi en ko ngande san cha hi nokso tawaton fedde cubal en mari fedde kala nyaagoto gaddo min ko wani ari perte mabbe ngam du mutare di sar lay nyaa ko ak kar cubal fo mo jiida en tidi hoodu an nennelo ar buri andi ko kalam ko si wu a boye terrain he di sar ad andi mujjube ad andi yontade di sar kadi ko jolda fiwde joni ay goto yaade me wima di sar dum ko tubalagu ji ci yomi sen jogi milliard e de sen jogi temi dido jida do foni welti wayno million en epos mo sa fetti mo subalbe Allah mema saydi subalbe ko subabe kala to be nati andu be nati so be ngala e hunde be ngala e ko de sa dia malaka dia wayno debbo subalo nana Canada ne wiye kadja jeyi ne ja hornolde ndessa adandi toujours on correspondant on nato wak kambe amat pamen ko yibbe tele o ko yibbe radio ngo ko tinabe ndessa hornol de nabe ko le dembe ji elle won ko debbe kon ngol bismillah bismillah allo assalam alaikum allo yettima a wono tele de wono tele de wala ñifa tele de ñif tele de mbaawen nandirde allo nana allo wi amadou diallo seydi diallo jeri mi an wajoni wi de o yene ko samba gidaro ba ben jibari ba kanke debbo no wi de debbo wi ko amna dembe jeri bambaado wallahi yalla jundu balli ma balen holam jiya kambe guri nan odo jiya ko wuduru le nyaami odo jiya ko meri ndeysan yalla jurnu ko mabbe sabo bel jamen hande sabo tay gimnu wadi ndeysan be kero kol mabbe kon min gandabe joni gam min gandi ndeysan yalla hokken hawru de mabbe min ndeysan ko be didi de be ni san nabbe amin seydi seydi jallo jalla jalla neddo majjo pad fayde neddo tiddo ko neddo majjo kadi ko tiddo ndeysan a hali hala ci wala ko eden be bay binde bangi goddo tawa lebal gongol min kare be dandi hande wonde gaduda en nana jebe en amna dembe jeri bambado an kadi halis nenelo desa an min do nan kala ko mayra ko jangol defi desa rasin jaye re yahdo gonga rasin jaye ya do fe marode pelle subal be de fo non sambu gidaro ba haara ko pelle subal be do wuro ngo pelle de fo no de potum kelle de fo ko min woni ñeñ haa kan be fo mbal weltinira be sa waawi de kar jibin kar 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 kono kan be pelle de fo mbal weltinira be wodo wodo ngare haa jewte e sambu gida do be jaggi do mal saaje do seydi ba jaram mi da liddi do do ko makari do ko makari tan soya jibi soya be farma tikalamo tikalam be kalifa ko tigiri ni sa
je do ko jiyabe mi wi mo non ko fulbe mara ko biida ene fetcha ko tan mi wi do ko kaari jiido kaadi jiido kono fo ko fulbe si wu janani bi der shura tonki dum tongara wi dum morma abana dima wana dima jo tan faso jindugul fo yindi dum akoy mi da ko won ko hay hunde wonani bisma den gondo be gongo lalo assalamu alaikum allo dum nan jokken bedandi e beni law desap do noddi besgu maysa bilali e dunde bilali be ko nongobe sagi tiki mi wada fuf non e jungo samba maysa bilali dongo tiki andi be jogino selam goto mi wiye Sam Ibrahim Musa Aïssa Barry yo Allah yurmo yafuma sa manti ma halima wi mashaar wi ma al hiddide wi biyam ko bi gallunke kono non mi wana gallunke jasto mi jogi gedal jom kedal o wi ni nyande indam ko rimbe ngari kirsi kokka kokka fadum do ka fodde men ha gañe pidi sk wala ko tanu wito Ibrahim Musa Ibrahim Musa ya nan de mana ko bababe bababe ndesa non ngona be salen do ko ndesa won non ngon ko hendiya ndesa ko bibo ko tanu be duude bilale mais ndesa non hen ko hendiya ko ndum mi wadon do por pa ko dum ngon ko hinne jidda mi hodana ko an andi ko korata ko so ko makari wona fadi bolo fadi el fadi bolo en ha hodan ma kadi honni no manane njaru fantan dum kanko fulbe jeyi ko mo to ten hala na de galu ko be sa halan ma galu ko be do won do en dakar do won be tagde anne yar dembele en nota do biswa yar dembele ka o yar sedde dembele ka o jeew makko fadi fadi bal ka wallahi ifrahim sho ma sha Allah dum be njay en ya ko ko de sa ka ja jallo en ya do ko jaru e jaru ko fulbe mi wima hoddu fo tawi ko tew heñere de ko jaru jaru Allah ko hodnama do gorko pullo biite do bubu ardo galo be biamo mimo lawol sama lungi lawol seeku muñal seeku gandal gonga halama hadisi jangama gonjo yarama kon ko bubu ardo galo mo anta galo mo amini galo mo kunde galo mo kunde ngulere galo pullo mo ñaamere galo mo ñaamani gacce galo mo ñaamani goto galo mo ñaayrani wota galo pullo muto e gaale muño wo gubbe gaawe tinnito do tiddi de tinnito pullo jaba habede luto ali ko resan ko do woni ngare jota ay ndew ummi do no hotnama njaru biitodo umuro wel sawtonde mo shogi donde mamoudou donde no fuji bonde dañi malade fi na bonde dañi malade ko bonde wadi jifu bonde hebtaaki jaha hebtaaki on kon umuro wel saw donde mo dondoro wel saw donde mo shogi welen shoyi tum jalaal on wi woni biete do fella jigaaje ndom pulla wi barmata uuma wi ko so bi barmi ma de ba sunnaade baroje so mi selnaaka laawul mi nyakkaaka koote jigaaje ndomaaki wi falla ma so jigi jiru wora ngal yaade ne dum ah nene do gaño da bi affaire am boni ta ko musi inde boni tan de sar taw ka gañi bi affaire am boni e ko nan de sar ta inde ma boni dum do dey machallah ko boni wonde fay sam so tawi ndi bi hande e ndi bi hanki ko ni wayno ko ni wayno e gure de ko ni wayno e ciumi ko wayno e galleji ni bambaado coodo falo hoddu mudum ina hala ko welan mako ina hal mako ñiglat mako ndawno ñiglata defo ko ciapudi ciapudi ñiglat defo machallah dum non ko ni jaa fina tameden ko tawden ngarten fina tameden hay hunde ala ko bonna en ngi ngal do hopital no way aldudi ni no way wadde fayda ni no way yontedi ni eden tiotal fu no dum go fof hedo bambaado mum ina hodon dum ina hala hala mum ina hala ñam gonduji mum ko hunde ne ganda eden pour du tarel sam dum do ala fo ko dum fanni dum ala ko dum yodde ko don hebete non do ne RTF radio television fulbe e ngare ngewten no hanata ni e tigidi ko ngare ngewten do wonno ko yewtere addi famudirde ko bele eden famudire ngandden
ko wonno do ko kina hanki ha joni inan do wawno dum be tawno robe tandaw men be nan do ina bada dum dum non battene mabbe hakkilaji eden gandi machallah o do gorko bombado mo ganda ko samba gidado ba o jia ko non ko matam yenno ko matam samba ko departement matam fu o jia kon non ko samba gidado ba ko ko bombado fu fuu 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 so tawi en denti en fo biyen ko en fukken fuu sabu seen ko kinde de ko no demgal gal ko kota sabu ko mbimi tan e wiime wiimaami donc ko non tigi ko dadi bandira be mbolti ma beyti ma ndax biima en calmini non jeena ba alsan bay no ganda e eden men kite meden ne yabon golle makko jodde martini de en mbolti ma e calmini dum galle makko Moustapha Ahmed Tidiane en calmini non biere do fanteli fanteli mo ganduda kanko ne o woni ko France o nani tan ko erango wonde neddo fo do woni ina bawi dusde jewte o yeni bara jagal o dusi en hitande jewte fo dum ko yontere makko wallahi ko yonko jogal makko ni wi'e samba bolé ndjay samba bolde ndjay be ndiya ko anyam choday tigi kambene e be beltare do fo dendangal kadi be ganda bibbe fulbe hande dari gam dusde jewte meden toto radio télévision fulbe international de wi'a dusango ko fo ina wondi hene welam may weytare nde wonno go fo ina midorno holno wadata ha wawa dusde dedo jewte holno wadata ha wawa abde jungo mudum wada participation mum e radio télévision fulbe international nde wonno o do alaji ali malal jallo ko jall tuddo bara jagal o yalti bara jagal nde fo an buri bandudi tokkiranam ni no ma gorko pullo goddo honnam do wiita ko yaya hamma baba karimu dum no bubakar saidu ko yaya moni mo yaya hiditu nima be bi yaya ko sa kulli yaade neena mo da alfa khasidi on ko labdo dum pakati wal hulani marfal mi wani wadda lanaji kono so mor wadi mor da chaaki mar do jani adan ni barmi safa munyi dongu fulbi ko mi mole dan bi mole dan ali malal jallo sidi jallo jallo jeri sidi jallo gorko pullo kewdo haggi sa are makko ala heba gedde tetede ngoni ne mo halane e pulagu ko ganduda hay sa meedi nande dum taw wayri ndaw ko ala nande ko jara e weltade o yewtan ma yewtare ben holluma yeso lamgo o hokkuma nyan hen kala kumtir haaju ala mi honki o kima hande mo hokkani mo jang ala kari porte bureau makko ala occupé fataha boya nata na garda fanata galleji didi mbimaami galle cierno muntaga ene waɗi damal bafal ala don ha sokotirde maati gadda nata bido ari jallo ene waɗi bafal kono gal sokotaako garda fuf uddi bismillah nata sa tawi do president sa tawi do ministre mo tawa do fuf foka nata gardo anande maana no mbaada en mbaada fo mo teddima mo hulluma ari ti ndesa sir jallo mantani mo tele o mantani mo radio Allah ciinu mi o mantira ak sababu radio mo mi mantirani fa wonde tele wallahi wonde ndesa en fo de gandi ko mojjo ko jingando en ko balluden ndesa ko wadi ko hay huunde ala ko dum naftimo e bangal ngartam so wana anande maana ngartam makko yo pulagu heb gedal gedal hatim nda panda do haali heba do yie heba do haali non fulbe ndesa jeemin de nani ah jeemin de sara duka fetcham fetcham ya taw wala be be pecci o pofta wallahi ko ndesa dañi kan ndeje ndeje eden calmini mo fe calmina bisku makko wallahi eden calmina kala ko yidi mo e kala ko takki mo ndesa do non so wiyam ko mo tan tambi ko ndaw gonga hakkude mo jide bonda hude lombaki do ne do sa woni mo jide bima ka mo sa woni bondo bima ka bondo so kuli halde yeso ma tagal ala ko sali be nyoma ndo gonga machallah el betti mo do en kari nurul huda nurul huda ko sherif bi sherif tan sherif kadi kolle makko ni jodi e radio television fu international o mo jini mo jini dum no feewi dum sabu dendangal jewta de do dusu men dusu men kadi so naati tan yimbe tinata o naati sabu kala ko haali hen toro ko gonga tawra kadi ko deftal kadi o mo wawno tan haade don kon non hollude wonde radio television fulbe ko kanko jeyi ko jeyi makko ene jeyaye makko o waɗi hen fodde hatim ɗum ko non o jeeya ko hayre law kon non sa nani woto jeyɗa o woni nder jeyaye fuɗɗo nde wonno so tawi neɗɗo woni sirif e nder fuɗɗo
woni ko sharbiibe ko o woni ko do dawlaaji dindude abidi ko neddo wajjo neddo majjo bon fayde donc kanko de o mo tousa jawde no fi so tawi hande non en ngati hande e o do ngadda ko Ablaye Ali Diallo TG kanko woni le plus jeune directeur de la planète ko kanko woni directeur amen kare o yaato ko sese o haddo ko sese alandi Samba Kidaru so tawi biddo jibinama so mawni yetta balla yende jinnay wuro o yetta jinnay makko sababunde woni hama de ni di mujji kala do yeji dum wawi wonde yimbe be ko andi ko haldre ki jogo ma de ko haldre e mawniray makko e kono so tawi o yenni o jiya tawr ko jartu ki jogo en ko en dadi ko anda ko hal anda ko ya dum sabi so biddo jibinama so mawni yetta wala yinna jinnaama kanko non ko jettu jinnaama kanko ko biddo duwana do biddo gondo duwa do ko toro be jeyi de sar ko manka yira be beedo afudini afudina non ko cheikh umar al futiw tegi tan ko de lamit ko de sire ko de arama sal iman sire samba demba mutar tegi kadi so hodama noddi nuru dine tal cheikh umar mutqa da ha cheikh umar al futiw talu gede bes ko talta be fof kadi e inde toro be fof ndesa e haden hodde do taara joni ko ma change en tando dum non haari gonde ko direct en metti do toro be fof e ko biido da kibbe ko hodantebe de hen ko ndesa ko kala Etats-Unis de l'Amérique en bittinire hen bisugo wudurnaabe wonde ton fof ko da kari e kari ko won ton alhamdulillah yo Allah yow beede kono kala njaayo wuduru e sho e ba e ja fu e sumare ben fu be weltiniri men jonde ne ngodden de e inde wuduru le nyaabe ndesa do wona hodana do ko afu dine be bi ko Amadou Cheikh Oumar al Futiw dewo hodana do mo teme tati e tepo tati demangu enen dewe Cheikh Oumar al Futiw nyam mako beti mi tuma Oumar skay teme tati sa poita demangu bangé mako nano beti mi tuma Oumar teme tati sa poita demangu enen gardi mo beti mi tuma Oumar teme tati tepo tati demangu tagal mako en demako beti mi tuma Oumar Allah o jogi cali mako hakkudi gol mako do ene bari teme dar salnu salfu khafis burana bari ne fadi deftar alne ha ara nyaaru no alabi ndesal digi sawi ka bi do gorko haybi dubi sapo jeeta de jeewara mo desde da digi sawi ko haji serge Allah tabande jayne adde so wari ma barda so fim gofe sa bi do debbo haybi dubi sapo jeego ma jeewata desde mo sawi di ko haji serge jungu ma nyaam go tajete firte tabale jayne saril arbadi barda so fim gofe bima kum koy hamad haa dum sari Allah tilka ay in ci bugaaji fu benni kon Allah ko bonta en nyaaka Allah ko dad dad fu ko gasar hala sidi ba sen kaali do non en kodo do puyi ko demokrasi eh di fu dandu de Cheikh Oumar ngey kan bel bi jo en mushi damo dem ba hamé sili aman Allah ndesa dem ha me gisi e gorko torodo peyo nooma tal ko halan ma ko dum bindoni dongobe ci de hono ala Harun dongo te sa ko ko na fe fe ni men ko do poy do ko dem ko rase maro de ko fonde ko ta ko te de ni en fu murna fu dem ko en gorko ko ne dum ci bina ko dum gori amar kalir baba san tedde ni kala ko dum na tedde tedde ni ko wonno ko ndiya am tedde ni ko kam mo dini ka jaru ani malal jallo non do ne jiya ko yidi non mi mo jallo sey jallo de sar kadi ko bid mo mayram sode ko aja so wete ko dum pulo kadi
ni ha do anan ka yi bismu alaji maliki anan ne mana ishe babakar tiwi te mustafa si zamir onon jodi fas bi yiko ni be umul khair si joki on ko dawle si kan ko wadi mino babi ni hay o do doloke kan ko dawle si kanko onan mani ah goonga kanko yi jow suru makko en we umul khair umul khair non ko bi mustafa si zamir ndaysan si zamir di bi dum si babakar si si babakar si di bi mali san won mani on watte e ko non wadi place de mabbe gisi bi so ne dokki mo wutte watte suñu jegnaay o yimoto mo jaaji ala e suñu dokki mo wutte watte suñu jegnaay ala manam de sai ci wadi ma nyaato to demokrasi do e be den ciap ciap no ko leede cakalebe e talbi sin walli e gardo makko section aji radio television fulfulde international kolle makko e jodi peli e so gabe tukube ko yimo nange balu en tokkobe kam kam do wonde ko do may dama denda kal non wonde e kadi afrique do no be jogi bibi meden kany men ina danni to bangi afrique to e ben ton taje bogi gatti di be calbinama be njurama be jattama alla kadi en tebnirebe hande oro nyalawma nyalawma ganda ko nyalawma halte do ko hala wambaabe yo be ngartir ko hanki ko be nangana wambaabe meden e ngartir dum en e fina tawamen be noddabe be badana be bandaji di ganduda majjata yorata ko tawa go fof ina hala ene hen hala nyam golluji mum sabu ko be gollibe non hande be do bibbe fulbe saribe adna hande gor hen fo ina foti wadane de ko wayni taw ko bambaro ma jotto fo hoddu mudum hala yumma hala bamma hala njimina da hala ko da bisma deno do bisma den mo be dadi kanko ko jidde jeede yeterde assalamu alaikum alo ad non ko non gor fo ina yidi jeede yeterde ko non tan yobbe batto en nagi li sabu ni bersiki ala fo ko budum fewde ala budum wadde ara ko budum welde kadini ni wadi fayda ni ni sa adandi sambu gidaru ba seri ba ndey san sonna do sonna do nidi horo mun yidi ko warata ko ko adum do yidi horo mun ko de wala ngi wallahi billahi yidi horo mun ko ko ni tegi e do do gommi non ko salmina am kolle jo am kolle so am kolle so am kolle so on ko kabo ndey jam kolle mun do ndey san e mo salmina sarto dal ko jam kolle mun e be jeben gabona de andi ko be jeben jaar kam salmini do ndeysan ko amen ji am ngir salmini mo bur jaar jam ko ndeysan samba kidado hande en hande so tawi ada halana hande sukabe be ganduda en ko kanyum en jogori lutade on janko poti lutade on poti ettide relève mono hande hol message mo ndokata so hande ada futi jogade kongol ngol erdaade kambe do sukabe ganduda en hande bam men tandam men jogi fina tam men jogi metam men ene to bande hod hande den gande hay suno tayno wana bandaji patte do di ni joni hande ma sha Allah kala nalanki ene sobuli e dum do odo instrument woni hoddu kala nalanki hande ene sobdu sabu kala ko neddo hande ene yema so waddani hen hoddu tekman dum kam ko ko yiya gele bab malen hay yusunduren korma fof orchestre mo jogi dum hande ko namni metal gal yaaji o njanni dum ha gorma fof kala ken ina wada ina wayno kon non cewbe be kany men son nanti men baawi dum kadi burna yodde bele kadi on bangi kadi waso yolade hol ko biyata ben don ha jani ne lo ala jara ma jara kala ko donga biya mi tan ko bandira bam bam baabe yo bitin no be jake hen bam baado ko timo bam baado o to yen bam baado o hal hal bam baado o war golle de jutti di
wono savia maka bambado bada ko médecin sans frontières hor ko wadi non parce que neddo faro yettade minen ami to cherna mawbe ami to evaliabe ami jetto yitto mawbe be ganduda ko yitto wadde fayel mi feewi sa ari hen non baano be bayi yaro ala biliide yaro ala tey yaro awata gede den jododa jodda yiben garan chuuda kwak yo jomuti noni sa tawri budde wiama ka bambalo sibu hoddu aduno fon andu hoddu yon mo ina kwak e ko amna dem binan ko hoddu yangata ndesa hoddu to kala kada a yaddu kali hoddu kala misik badado hande badin hoddu ko be pewni ko heewi e be je ko no be pewta ko hoddu be je hoddu ko hakkilde on a du meni mel ya par 18e jimi touba go o soyi ka tan hoddu ko jagge jungo ndesa o mi nam to mi da ko ni bibe bibe guitar so yalla o wa guitar kay bibe guitar traditionnel o yalla halam ni wiide bibe guitar o yalla woni biyo to dum halam ni wiide biyo mo hoddu o de bay hoddu do wonti probleme biyo addu biyo ni disi min nan ma o isi dum do min be dami ngani guitar ngani ngani guitar tarjo am ngani nan de mana nyaanyoji am ngani fof on hoddu be ganda halam ni min ganda ndesa si bo ala non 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 ko hakkile be ni ko fon jogin non do on jagata do fewa do padar kon dum do hakkile badan dum non ko fina tawa e yo suga be tinno ay goto do fuwini yo tinno be jagga be tinno e ngoni ko suga be joni ni rewbe segala be amene dutti to ay aben jagga askoji abena koda e be dewa fulbe e be ja ko fulbe be badan ma kanko non fa sa tawi ne do e der ladde ene woni hen ene yewa ari a jipi mum ha sen ani do dutti Amadou Mam Ndiaye ndessan Amadou Ndiaye mo salmin Ousmane mo ronga ndessan mo salmina Djibi Ndiaye ay Djibi Ndiaye mo salmina Moussaid Ndiaye mo salmina mo jour mom ndessan mo salmina Ahmad Hamad Djimolo ko pullo ja ko meri mo salmina mo kadeso mo salmina mo jour mo djumen kongol mbotini ngol ko salmina bandiraabe be fof e andindi be ciosan hoddu ko ciosan ronga ko fina tawa ndessan fina tawa non yo yimbe taw dum kadi yo teddin do yo be teddin fina tawa o yo tinno fina tawa o tinno hafere bambado hafere nyenbe ko gulaaw kon hafere bambado ko hunde tinde wana ko wana ko welsinte ndeysan machallah fotan welsinte dum non yo be tinno hen kala ko neddo woni yo tiide hen kala ko neddo woni yo farno hen kala ko neddo woni yo jaggu dum ha tiide e bamba ko hunde tinde ko fina tawa dum yimbe fo tawi machallah e masalmini bandiraabe fo machallah a weltanama amna dembe jeri bambado e kadi en beltanima kadi ko dano bismillah sambigidar ba en beltanima mon feewi ndesal e ko banam gorko kadi ko seylam ndesal ko gonga boy don halde o ko seylam ko banam gorko ko seylam ndesal e demu mu dor non bodo weltinir dum do sambigidar joodi do weltin demu mu dor e babam bubba ko weltinir dendangal wombabe fo mi weltinir e do sambigidar joodi en hoddo machallah kon weltan mam nelo dam o haali gonga kadi be do be womba be o limtido ko mujjinde bambago wala no be bambago ndeysan ala de momo dor demba ndeysan kubu hamad ibrahim samba kubu amur farma ramata momo hamad do dabbe lamat sidi sidi ali garan ndeysan ko be mujjube mujjinde bambago be de shiftrabe hen ko biida ko wallahi neddo hana jodaade ni e generation men no hala wambabe taw halaani be dum no mbettindiribe do mbettindiribe do dente men dente wudru international e action ngaji di fof e kala bio bi mbettindim e sawko milal balen do umru qaisi wiata wa ala rubba yawmin lakamin hunna sa'alin fala shima yawmi ba darita juljuli wa yawmaqatu lil azar ma yata fa ya azban kurhal mutahanna sidi lo alhamdulillah ma sha Allah sa'a kita do ba kad
kadi ko toto département Matam golle makko jodde pewde eden gandi machallah woliri woliri finata makko hilliri kadi ko tawi o tawi tanira makko kadi ha jono o dirtan ha jono mo ne finata makko yalla yobbo jere en jetti amna demba jeri bambado mo ganda kadi mo wappani mo bangu ha joni kadi mo e finata en woni hen sabu sa yimo tan andata kanko finata o nan hen e makko sabu dobbe meeda ummade no makko kala ni jida amna demba jeri bamba tara ko ni dobe mudum wayani wadan non ma wadan hay dara sa yi mo tan ma yi ko debu fullo non ayettirti dum don machallah umma ki fina tama eden gandi machallah on fo on beltanama on yebiyan ko be telefoon be rtf beltanama mi welteni ma dendangal be ganda ko nangube kombaaw mi non ko hawta ko sel kamin tigi nyantimi do bi yaho pendesal tigi tigi yo nyanto nyanta yo allah jundu balle ma jina patrema gasi halabi gasi non en gaddi ko weli dumata ko sabu sinno weli ide dumor non na de jatta pe sukar waddo ciatergal da bi nangi nagre worgo yel ruken nyal deja yeah.